Ko noon, mboɗo anndi a tinaani ɗum. Kono tinno neenam, so mi haalnii mo ɗum, woto waɗe haydara. A faami? Ngati ɗum ɗon kam koye aduna tan woni. Aɗa heɗi ko njiɗmi haalande ma ko? Mi heɗi kono faamu. Eeyi, aɗa anndi hannde oɗo sahaa, Moodu liggaaki. Liggeyaaji makko fof koko darti haa laaɓi. Kala ko waɗatnoo, koko darti haa wiyi cer. Anndi oɗon noon, hay so yiɗii waɗde huunde hannde o, ene waawi taw wonno yaaraani. Moodu hono? Moodu Ba? Eeyi. A faami? Njiɗmi haalande ma noon ko woto waɗ soke ɓernde ma. Ka ɗum woto waɗe haydara. A faami? Ngati aduna kam ko noon, hannde welan tan, janngo metta. So tawii noon a nanii ɗum, hade ma nanoyde ɗum kadi yimɓe woɗɓe ene ngitta toon e mbatta ga ne kaalan ma. Min kaalnoowo mo o, mi sikku tan aɗa yonaani, kadi aɗa nani haalam. Aɗa heɗi? Njiɗmi ko so ono mbaɗa haalde ma, keɗoroɗaa mi noppi ma ɗi, kadi puttinaa gite ma ɗe, ndaaraa mi, nanaa ko kaalantumaami ko en. Nganndaa a waawaa dañde kene haalan ma ko nafata haa ɓura mi. A nani? Hannde oɗo sahaa, Moodu liggaaki. Yimɓe fof ne nganndi Moodu ko jam. Tawi o liggaaki? Ha? Tawi? Ijam, bu ndaw annani. Ina hawni tan liggornooɗo tan, ene daña tan, fina tan liggaaki. Eey. Mais ɗum ne waɗa. So tawii ko liggornooɗo, liggeyaaji dartiima. No waɗan? Neɗɗo hannde aɗa liggoɗaa, janngo mbiɗa ɗum ɗo dartiima, waawaa yaade. Wona? Kono kanko kam aɗa anndi gila o fini o dawi, kanko o fini tan koye liggey, o fini tan kanko ko yiide daraade omo daña. Aan aɗa anndi ɗum o majjaani. Wadde hannde o, so a yii e makko ngonka woɗka, woto ɗum tage waɗde découragé. A faami? Neɗɗo daal, neɗɗo yo jagge Allah. Nganndaa kadi huunde, huunde fof ko Allah rokkata. Alaa ko woni e juuɗe neɗɗo, fof woni ko e juuɗe Joomiraaɗo o. Kala ko o waɗi kadi ko ɗum tan woni ko ɓennata. Hannde o waɗi ɗum ɗo, hanki won ko wonnoo, hannde o wattini, janngo kadi a anndaa ko jogori wattude. A faami? Ɗum ɗon noon, wonno haala ardata e ma, a dañan sok. Kono paama noon ko ni yaari. Ko tawi a sanga wona neɗɗo correct. Aɗa welami quoi. Mbay, a teyande. Problème kala welami. Teyande. Kadi robbo kadi. Mo ini yodde. Ah. Mami jeyan goɗɗo. Hono oɗo, mami jeyan goɗɗo Birig Abdourahmane. Mbay lel. A faami? Mbay lel. Mi jeyama goɗɗo mbatta hen. Kalta ko yaro waɗa ɗum de. Wonte, wonte ɗiɗi. Yaro waɗa ɗum de. Min aɗa andi ko mbimami fof waɗat. Min o. Min ka woni ɓoɗel glace am. Jaɓi, bisimilla. An woni feccere fittandam. Ƴeew mi woodi wona cakande, sino ko lekki ngoloɗa. Mi tan ƴiƴam ɓerdam mi rosirma. Sababu nde weltade. Kono an ari nangue hoore, won koyɗe ma joni? Non, aɗa andi kam min somi ari nangue hoore. An aɗa jarani ko ɓuuri nangue hoore. Ah bon? Mbimami so nangue heeɓini ɗo, komi jeehowo. Hayso nangue ngol wiyata. Bisimilla ma wadde. Ha? Galle Allah, galle ma. Min ka belɗum mi, min mi ƴeewa mi wondi wona cakande, somi yima tan. Mi annda fof ko naatata yam ko. Walla ko ñiklede. Barke Rasulullah. La an baylel ka tooño. Allah ne seedi. Sano nice. Ça va, aɗa selli? No mbaɗɗa e golle? Ko ɗum ɗo rek wonde yewede. Ha? O galle jawɗi. Ala, mi yiɗa jewde, aɗa andi min so ɓayri ɗo. Jimmi ko jewta. Joni, wadde moɗon yewta. Ƴeew, min saɗa ndaari mi ha. Mboɗo ndaari mo, mboɗo huula hay ndaarde mo. Allah mo ayi yodde, barke Rasulullah. Baylel. Aɗa andi rewɓe ɓuuri laynen ɓe. Oppu toñde. Aɗa andi rewɓe ɓuuri laynen ɓe. Oppu toñde mbima en. Fottan mi haala ma, aɗa andi rewɓe ɓuuri laynen ɓe. Mboɗo andi. Aɗa andi ɓen. Aɗa nana ɓe, malla aɗa andi ɓe. Kono ɓen, ɓen mi andata ɗumen. Awa, ɓen wona min a nana tan ene haale. A faami? Goto ko itta toon e adda ga, woni an. A jogo ittude gitam ɓe joɗɗa daña bornude. Aɗa min kam ittata gite ma de. Dañca ko bumɗo. Min kay somi firti ittude gite ko gitam guite wona gite ma. Ha nenam. Jaɓi wadde. E no wayi? A, o wayat. Kono nan ɗo rek dillata dalta. Yo dillu yo dal. Billahi dalani. Aɗa andi noon jimmi ko, jimmi hankkadin, yimɓe ngummo e mbatten goonga quoi. Aɗa andi ko wonno ko fenaande, jooni wontu goonga. Goonga baaɗo, mi faamani. Min mboɗo yiɗi ma. A ɓooyi haalde ɗum. Jiɗmi ma ko dewgal. Ko goonga, goonga. Dewgal. Right. Ah. Goonga, goonga jiɗmi ma mi. A haali, a wi goonga e goonga. Goonga e goonga. Aɗa andi dewgal. Wona gaajaade, wona pijirgel, sa fottuɗo heen fof fetta. Moodu meeɗa añde ma, Moodu meeɗa salaade ma. Kadi mboɗo andi so Moodu so dañi nafoore tan aan ka tinoowo. A faami? So wona ɗum noon yaha, yahata haa yahata. So tawi tan nana jogori bonde, woto immoro e ma de. Min kam to am ɗo, ummorta ko e am. So tawi tan alaa ko paɗɗen, so wona nana jogori bonde, yahata koto maɓɓe to iwri. Aan noon, oto mi nan e konngol ma, aɗa wiya ko ni wano hannde, ɓaade changeri ni, aɗa change visage walla aɗa change goɗɗum. A faami? So tawi tan ene bona, oto ummoro ga de. Tinno nenam nan ko kalanmami ko, kala ko hen kene wona yataw koto maɓɓe to ummori. Dañal e basal jiiri yummo e baawal. Kala to jiiɗa oya yiya ɗum ɗon. Goonga. Min kam tawi ko min o ummorto e sara. Eyyi. Moƴƴi, ko jiɗmi andindema kam, woto nan hen haala gotka tan, kalɗikinɗa. Aɗa andi onon sukaaɓe jooni, oɗon kamni jikku, wonno gorko wayanno, walla wonno siforino. So tawi tan on natti yiide no wayi, mbiyon oɗon change comportement, oɗon change gonko gonnoɗon ka change ne muɗum kadi ha kañum e hoore mum waɗa perturbé, hay ko jogorno wadde walla ko jogorno fewnude, daña soɓe hoore muɗum. Wona noon. A jiiɗa. Neɗɗo sa andi nafoore mum e, ene dañi de. So tawi kadi waasi, andan ɗum, ganda o so jogiima an a tinan. Jogiiɗo tina noon, so waasi andan ɗum. Nen, a jiiɗa ɗo mboɗo yii leçon ŋaji kewɗi. Te mi jannge leçon ŋaji he. Mbaɗi holno? Holɓe en, ene ngone kuɓeeje mawɗe, ko joomumen ko liggotooɓe, ngone ko duho jamma, duho suba, duho naange o hoore. Dal ko duho tan duho. Ɓen noon, aan gonɗo e jamma ɗo suuri o, a ñaamaani a yaraani o, aan dewgal mum ɓuri welde. Aɗa anndi ɓe mbiyetee holɓe? Ɓe mbiyetee holla haɗa en. Aɗa anndi waɗi yimɓe kollete haa pat, kaɗe. So tawi a ari, aɗa woni huɓeere moƴƴere, aɗa ñaama, aɗa yara, alaa ko mankir ma, ko pooɗanɗa fof aɗa heɓa. Ɗon noon alaa ko cohluɗa ɗon so wonaa bone jamma, bone ñalawma, duho subaka, duho kihiiɗo. On wiyetee holla haɗa. Annen tinno nenam, en jiɗa naatde on domaine. Kadi ngartira hakkille ma, paama ɗum ɗo kadi iwat tan haa laaɓa. Kadi min, aduna. Mi ƴeewaani jawdi de. Ɗum tan ko gorko jiɗɗo mi o. Ay jiɗɗo ma, ko on suuran ma. Ko on anndintu ma to poɗɗa wonde, on hollan ma laawol. Ɗum no wadde jooni mi rewrana mo jiɗmi o, jiɗɗo mi o. Mi weltanimaama nenam. Ko ɗum ɗo tan wonno to pannomi e ma. Kadi aan mboɗo anndi no mbaɗa ni o hakkille mo jogiɗa. So tawi Allah ittani ko satti, ala, mi sikkani taw neɗɗo ne wawi an rullude hoore ma nde ha kene daña e ma caɗele, walla ha ko min mboɗo yiya e ma ko welani mi. Tinno nenam. Nani? Tinno de. Eyi kay. Mboɗo yaha. To paɗa ni? An ko boowal to. Boowal? Eyi, hol biɗe mawɗo ɗum jooni, ɗum jooɗam fande. An gonɗa koye jokkitoydam. Eyi. Eyi, moƴƴi. Tinno tan. E, jamma nde rewi ɓinngel am ngel. O ɓiɗɗo. Wallahi saɗa mala jibin ko heewi hakkille. Machallah. Yo Allah suur hun ko yiita. Tinno de nenam. Dewgal ko hunde mawndi. Wallahi. Hunde tiinde. Wallahi. Kadi baylel min. Sa fottino e yam mbedda mboɗo waɗa ko amnata ko, a yiɗata ƴamde mi. A yiɗata kadi haalde haala dewgal hakkunde men. Sa yii aɗa adda hannde dewgal e yeesam, kaɗa yiyam ko waɗe, kaɗa waɗi kam respecté. A faami? Neɗɗo noon a waawi wiide aɗa waɗa dewgal hakkunde ma e mum, taw a hoolaaki ɗum, ɗum ko ɗiɗi. Sa hoolaaki kam, a waawa yidde mi. Te sa yiɗi kam, a hoolaaki mi, a waawa yidde mi. Donc noon, min koye dewgal ummi. Sa yii ko mi arti ɗo henna, fijirde ittani mi e dewgal he. Ko maltraité mbaɗatnomi toon, ko ɗum ittimi ɗo, artirimi ɗo henna. Donc so tawi kadi ko mi ñaagoriɗo mo sibu Allah, so tawi gadduɗa hen dewgal ko wadde mi no mbaɗatnomi ni, wadde mieux vaut ko goppa kam ɗo henna, ndax ko ɗo ɓuri ɓuuɓde e yam. A famani de? Ay min, ko dewgal tigi ngaddumi ma. Kadi aɗa andi wima worɓe wona gotum, worɓe potani. Ay rewɓe mbayni, rewɓe potani, worɓe potani. Woodi. Mino, mi watta maltraité muk, jamais de la vie. Jimmi ko waddem, a faami, ko debbo wona joom suudam, takkoɗa kam, wona waddem maltraité. Min ko Sa yi kadi mboɗo yima, mboɗo yinma, komi jiiɗoma, no jiirumami ni, jiirumami ko no feewi, kadi jiirumami ni, a faami, e wonde e jinnaɓe mum, no joggiri jinnaɓe mum ni, ko ɗum tagi mi suusema. Aɗa andi kam neɗɗo, a faami de, neɗɗo ko photographe. Wima neɗɗo ko comcol danol, ene weeɓi ko tumni ɗum, ene weeɓi ko laamni ɗum. Woodi. Hande an ka biɗo cer, ka laɓɗo cer, ɗum tagi mi arde ɗo. Kadi somi ari ɗo, mboɗo andi, mboɗo suusi haalde mi aɗa ko aɗa haala, kadi jabtoɗa kam haala moƴƴa. Ko ɗum tagi mi arde. An wi neɗɗo ko baggi danejo tal, wadde ɗo e so mi tufni tan, jaggum ko an tufnintami. Donc tawde noon jinmi ko laaɓi, ha hande ko an lamnatami. Tawde ardi noon haala dewgal, cikkumi tan aɗa yiɗi ko laaɓi. Wadde kala ko leeli, koye ma heddi. Joni, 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 mi haɓɓa koyɗam ɗe ha tiiɗa, mi haɓɓa paɗam ɗe ha tiiɗa. Mi doga. Mi doga. Mi yetto baba mi haalan ɗum. Mi yetto nene mi haalan ɗum. A faami? Ɓe ngara ga ɓe ñaawo. Dewgal ngal noon mi yiɗa leela, njiimi ko taf taf ngal hume. An a gaajaaki de wadde. Min wiima noon. Vraiment a gaajaaki. A ƴeew, ane nganndirta mi gaajaaki. Aya no ngaratnoomi ɗo. Min fof gon ƴeew ndaarɗa kam gonmi vivre. Mi yiima. Mboɗo vivre ay comme no portable vivre ni. Noon mbaɗirmi. Mi yiima. Ha. Ha nena. Seydi Sarr mi yiima. Oh, ha. Min aɗa welimi. Barke Rasulullah. Wadde reeɗo gila gasude kono hade kono fota hade mi yetto moñan ma ɗo hunde wotere. Ii, muñude kadi en taw ma. Ɗum ko surprise. Ah. Nder. Hunde fuɗɗaaki taw jooni wadde so mi ari no mbatta kam. A faamaani. Ko ren ngonen mi ren dow ngonen dow. Aɗa anndi ɗum ɗo. Sa tawi suwaɓe ɓen pijo boowal. Aɗa anndi sa yiɗi nodde cukalel. Aɗa yiɗi nodde ma funta ɗum. Mbiya nda buje nani coddana ɗum tanngal walla kerem. Jooni min mi sooda tanngal walla kerem. Ɗum ko 10 000 woni ɗo. Acca. Min yima noon. Lay mawɗo kafe waɗat koye barigal. Jaggo ha tiiɗa. Goɗɗum nana ara yeeso. So Allah jaɓi mi hooli ma. A jaaraama. Ɗum koy yaawi koy. Ko jooni tan dewgal mboɗo umme dewgal. Mboɗo natta e ngal ɗo. A Allah anndi debbo kon faaro muɗum ko suudu mum. Sa ala suudu hay dara a wonaani. Geɗe ko ɗiɗi, ma a traini, ma tunganama ko boni ñande fof. Wadde noon heddima e Allah.